kongol neddan ke mo anda mo jabali wadde tarayyut ko qur'ana innikum in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu sabuna yira ben fendo do wonno fejjuben ma hebo taraf go fantimbe sengogo mi jotobe wahyu ko en den nokure don tipino mi jotobe dina ko ha don ari hatti kala ko yi'a ka don wana gonga kala ko wola ka don sella kala ko yira ka yimbe den don nokure are wana gonga wana ko yarete wana ko yaki torte wana ko jogitete o do kadi ko fantindo fejjintindo ha fanti nan den den tidi ha nan den wi o no wida wonde qur'ana on waylama e kunu wayli qur'an honno qur'an waylori wo bay pellet qur'anare arnon den ka meden ko kayrul maklubi alayhi wala lalina windi kono den don waylama pellet ne waylama o bo be adde qur'anare kesere andi dun do kadi ko fanti nan de fejjitunde والحق وسط بين ذلك غونغا اونكو حقوند دو وني ووند فجوبه بن نو امبه صالحون بالحق قائلون في الليل قائمون وبالنهار صائمون نو فجوبه موجوبن نو فجوبن اندي دو نوكوره ييمبه فيوبه روديبه wolobe gonga darantobe Allah jemma juula horanobe mo nyalorma teppindibe sunna nelaado on be wo pali e makko si wona ko be wopiri gandal be miji ko dum do woni gonga feño ya ko faljare be wanno ko woni mawgif juldo e modum ko yo jokkube ka be hawruno e gonga don o wallina ko be faljuno kon wondude e teddingol be bay karmo ko be ahlus sunna wal jamaa be no fotti wonde neddanke hewtudo martabatul ijtihad widotodo fi gonga tawana belede woni haaju makko si on don wopi gonga fajere makko nden ko wallintende wondude e teddingol mo sabu hay goto e moftene laado den ala dadudo faljare no wuduno e mabbe kadi mo tawayno didi sifiden do ko seldo on non bay o selidi sifiden din ko seleteedo fima ko woletaake si wona e bangingol faljere nde o falji nden o jantetaake si wona hollugol nokku mu wopuno e mum bay jantagol moƴƴere makko tun fanka so ina wonde ko adduno kon fof ko haqiqa ha woɓɓe mema faljere e damal ka moƴƴere janta non kadi haray hana nelaado ko wino iblis ko wi uno Abu Hurairah ta bay o sifani ke be wonde iblis ari ka makko o faljinimo o arti o faljini o nangimo iblis wi uno Abu Hurairah ta wonde manna mi yetto ma goddum si a wadi dum don mi arata do ayata lan kama o inni hondum o jangu ayatal kursi bay o sifani ke nelado nelado maki sadaqaka wa huwa kadhubun o gongi ko woli kondo ko gonga fi ko iblis iwi hadano be girti to hagiga on ko hagiga kono be maki wa huwa kadhubun ko fenowo edan ko dum do wonta mawgif men e nde yewtere o sergu mon den wadde do o yowondiri e tarikh fejjube mojjuben tarikh karmo ko be Fouta Diallon ko wadi wi a Fouta Diallon are ko adi minade yewtere den mido so'ina do hunde wotare mido findina e hunde aray bi idnillahi ta'ala yewtere men yewtugol fi tarikha Fouta wona hunde jettande internet wondi yewtude wona hunde tagande moƴƴinande enen tagude moƴƴinden do wondi yewtude koko yiide ngibe windi ka defte mabbe be sifi mawbe mabbe be sifi hore mabbe be sifi ko fewndino e zamanu mabbe ko edum wonde mahade yawten fama kana fihi min sawabin fahumul qa'ilun wama kana fihi min khata'in fahumul mukhti'un wa ana mujarradun aqil ko woni mun e sawaba ko kambe hawri e sawaba
kuni mum faljere ko kambe falji min ko mi eggo dum mi eggay to woni ko mi yino winde defte mabbe mi wola do laysa illa haray futa kala ko sowi watti e kongol wiyete ngol futa haray ko faande sendindirgol futaaji din futaaji din ko di nay futaaji din ko di nay ko futa toro e futa masina e futa ngawndere nokkure no e leydi Cameroon den e futa jalon ko dido futaaji nay woduno ka tariha yeru ka gandal men gal yotti don dido di fu majji ko ada fincede ko futa masina ko e leydi Mali ndi yanta kala jangudo tarih ko buri e fandude tarih garbe afriqiya o yi ay jantande yeddunde jantande yiltunde darde e karmo ko be funtunobe yaltunobe nokkure wiyetende futa masina nde hikki futa toro lural no hakkunde karmo ko be tarikha ben siko futa ngawndere woni tatapun dum este ko futa jalo dido didi ko mboy majji ada sincede oya kono lurra ka wonde man na futa masina no adidi fu futa toro hikki don lurra siko futa jalo hikki ties ko futa ngawndere ko woni sabu on ko tawde futa jalon sincande munden digi yonu imperatoriya islamiya ko tarikha dun don yi'a yi'a ka tarikha happudo sewnudo happande jantagol tarikha wannodo ko adi be fottude e halda be fotta be sincha futa be wada ruttorde nyaawirnde l'islam e nokkure wiyetende futa nde nokkure nde wonde yewtude fimun do ka wiyete do futa jalon ko nokkure boyunde nokkure nebunde modja modja ka tarikh kono haray ko hawruden kon no winda e mudum ko gilande sincha nde wada mamlaka islamiya tahkumu bi shari'ati llah aybe dina ben e rewaynobe sanamu ben haba yaltina e nokkure den hedditi ben e nokkure nen tay ko jaasube be mara kongol be wawata polde julbe ben ko gila do tarikha do on yiden dun do ko wadi ko hitande alf wa sittatin wa arbauna lil hijra wa qala sharnu ibrahim adama fi kitabihi tarjamatul walid tarjamatul majid fi siratil walid ussisat al mamlakatu al islamiyatu bi futa jalun ama alfin wa mi'atin wa sittatin wa arba'in wa khalafahu ghayruhu wa qala ama alfin wa sittatin wa arba'in biduni ziyadati mi'a benni futa ka sincha digi yonu mamlaka islamiyya nyaawitoro l'islam misiddaji mogodirdi nyaawitireedi l'islam ko hitande wulure e chapannay e jeego firgu nelado woni ka dum wadi woni ka nokkure den wada nyaawitirnde diina tay laamu ngun ko laamu diina dum do ko fere nde tawata ku buri heewde ko ngewindube tarikha futa jalon ben yi'i amma cerno ibrahima dama be do no yi'i wonde ko wadi ko hitande wulure e temedere chapannay e jeego moba fugumba mobande didabere den almami be ben sappo e go mobi fotti haldi fotti nyimne jihadi habay fi latingol l'islam dun non haray tarikha silural wadi ko jettugol burbe dudude ben ko yari kombayna qala ta'ala na qala rasulullah haray burbe dudude ben ko yari ko wonde ko itande wulure e chapanne e jeego kono ka fuddode do ande tem futa ustisata ala al-ilm la ala ghayrihi en ande ka fuddode do wonde futa ko maha ko yore gandal Sheikh Ibrahim Adama no yewtude qala sheikh rahmatullahi alayh lamma tajamma'at كبار أهل فوتا في فغمبا قاصدين إقامة شرع الله في بلد الله
أول ما فعلوه هو مراجعة القرآن الكريم بيوني مو ببن كوهو بكم ملو ببن بفوتيفو قمبا يبفاندي نملو قل ساري الله ونهور ليدي الله دي كو بأدي روتا دي كو دفتر الله دي يبأندي كان سيوية ما كوهمبو ونتهوري جو كوهمبو لامتو هوري كان ودي هاري مكلا نفعلنا هوري مو be halde rewta gol deftere Allah den ka ji almayre be halde rewta gol deftere Allah den ka firo mayre bawo dum be halde rewta gol fannuji jeddi lullunodi wonanodi jangede futadi be rewti deftere Allah den ka ji e mayre ka firo mayre be tawi burdo be fuma be wawde jangugol qur'an e wawde firugol qur'an ko alfa muhammad samba kuriya ijma'an وذكر غير واحد ممن كتب تاريخ فوت جلو قديما أن أهل فوت قد أجمعوا على أن أعلم أهل فوت بالتفسير هو ألفا سنببوريا واندمنا كرمكو بفوت بنفو فوتي إجماعا واندكو أوري بفقم بهم بتاد تفسير القرآن كو ألفا محمد سنببوريا أوري بفقم بأنبغول إذن بإجي إدندوم بيأي إفنو جيجي إجنجة نودين din fannuji jeddi jangete nodi ko din cerno samba mombe ya jopi ka deftere mum o gerde mala be maki janga tawhid nahaw e bayan lugha fiqha haditha inedi lasol janga tafsira e bawdu umhurana bida gandal e dewal zan ko dedo gande jeddi janga tawhida ya tawhid wal aqida finde den ko dum fuddorte no nahaw janga gandal nahu ngal nahu esarf bayan janga gandal balaga ngal lugha janga gandal lugha ngal fiqha janga gandal fiqha ngal haditha janga gandal hadith ngal oni gande jego on suma gandal jedda bal sakitorte ngal janga tafsir ema ki janga tawhida nahaw e bayan lugha fiqha haditha inedi lasol janga tafsira e bawo dum hura nabida gandal e dewal ay bawo ko kokuda ko gande tawa piji didi no yaati di serta nabidugol gandangal e dewangal ara e bali gandangal are wirta alla a e bali dewal huwangal gandal ala bawo mangal de do gande jeddi do rewti de habe lanni metay ko buri digginde gande den jeddi ko alfa ibrahima sambigu be beynata ben almami ibrahima mo timbo karmo ko alfa mo timbo maw ben adibe lama de futa ben fu tay ko be do buri digginde fannuji din jeddi be haldi be fotti bay deftere Allah den no buri mawnu de piji din fu gande den fu ko buri be humpitaade de ko alfa muhammad samba buriya yo be junnu ben lam belamo futa fop hedditi ben fomo kala hota lawo lamo diwal mum wana khalifa ka diwal mum alfa muhammad samba buriya maki o mi buri on fo andude deftere Allah den Allah wadi on fomo don ko ngalmu be mi janni on tafsir burdo en fo andude fannoji din fo lammine on do to lammina min do fannu goto lamo ta ko leedi fannu goto lamo ta ko leedi ko mawbudo fannuji din fo wata lama de leydi be halde be fop be yarlo ndiri be wadi karamo ko alfa mo timbo alfa ibrahima sambigu lando yo lamo futa jallo fop ay amirul mu'minina fi futa alfa muhammad alfa ibrahima sambigu jonnon goto kala e beedo hota e miside de yiwinde wona khalifa e den dum miside tawa ko kanko woni wali ngal dum diwal tawnodo ko yimbe dido yewdi nokku ngotum ben kadi rewtine fannoje din burdo e mabbe o wona ya khalifa on don o yawana naibu makko wandi to todom wono timbo tawi dido no yewritum almami ibrahima suri mawdo mu almami abdullahi mu almami nuhu
e bengoto mabbe on Alpha Ibrahim Sambigu mo almami kikala mo almami nofu idan bedo dido no fotti e soro goto o wal imam no huwa awwalu man bana bitimbo masjida kambe adi mahude julirde tim kambe almami no idan bay murandu wonere ni hari adonde nyande ko wiyete kon theocratic futala morano goto kala e musidalmu se wi jallo ben ciudi mabbe din ko di sappo e didi noy mabbe telen kebe noy mabbe khalidi yankebe noy mabbe gillabe kono se wi selen keben hore sudu selen kedum o kanko lami selen kebo kala masibo e fitna e mojjere ko e bi ko haye o do arate hari ko non lamora hari ko non wonira cuudi yette ba ben di jetati cuudi yette bari ben di nay cuudi yette so ben di tati kono ko ni suudu kala e lamido suudu kala e lando mun suudu kala e lando mun ko ni woni rano ha nyande be jodi fu gomba ama alfin wa ar 46 ala al qawl al ashhar ama alfin wa 146 ala qawl cherno ibrahim adam izan den nyande bay serama don sertama mo kala artika mudum ibe andi wonde khalifa julbe ben fu ko almami ibrahima sambigu kono ko wondu yejjitinta darde men ngol do ko gongol eggude ko wonde al imaratu fi futa hiya imaratu ilm ko lamu gandal wana lamu dubi ko burno be fandude be fop mabbe dubi den nyande ari ko alfa ibrahima sambigu ko burnobe fop towde dubi de nyande hari ko alfa muhammad samba buriya ko hikkinobe don ko alfa muhammad sellulabe karmo ko alfa mo labe towgol dubi kono be ndari be tawi pay kunkun no burbe be fop be yaati torimo na lam burdo towde dubi wonno sincha futa na lam burdo teddungal sincha futa ko lam burdo jangude هي إمارة علم ومملكة علم بوادي جيادي جدي بوادي كنو كو جو جنين دو كو يوتو قول تاريخ علماء فوتا جالون تايدي ديوة دو جينا يكو ديوة كنو كو دودة بي أرب دو تاوا سبو يغو بي دو فوق مكالي مابي نماري دودال مكالي مابي كو كارمو كو جو مكالي مابي نماري جنة تيبي benni ko burno mawnude be fop mabbe dudal ko dudal alfa muhammad samba buriya ngal bay kambe kaka mabbe allubarete ko sakkitete no jangede ko tafsir kaka mabbe dun don jangoyte no kala ko goddo jangi tafsir sinaka alfa muhammad samba buriya haray dudal allual makko ngal tafsir no fandi ko ma o hewta ton so wi mi do way tafsir benna kare a dudike jongo alfa samba o tigi na hihi be yaaki toramo be andey mo way tafsir fannu kala nokkure kala no andira fannu hertido kala ka janguda on non fannu si wona yewtunden non nokkure haraya jangal taw on fannu do be yaati tundiri be munnyondiri be yarlondiri si karma ko jo fika janni ma fiku haka wandi don o wiyati luga o nyawka kari en on non kadi fejjinoyte ka goddo go ha baro ya allu buriya ha wi o be mabbe wi ko wadi wi ha buriya ko buri ko yaya na ya nanu tun wonde alfa samba buri ko yaya buri ko yaya buri ya idan artane jantagol karmo ko ben e nokkeli dibe wonno dingem mi yidi fuddorgol adibe barude alwal tafsir ngal alfa muhammad samba buri ya alfa muhammad samba buri ya كان إماما في التفسير وكان متمكنا في الفقه ولكن حلقته كانت مشتهرة بالتفسير على إجماع أهل فوتا قال دود البوريا دو ودود انقال تواتا قال سنشا أدو ألفا محمد سمب بوريا ونكو يوقت ما بنقال للي قال أندرا تفسير تيكو دون ألو الفارتي تفسير تيرنو أن o fejjiniri duuɓi capanɗe jeetati e jeenayi neɗɗanke towunoɗo alluwal marnoɗo bindi yankiniɗo
hulainodo Allah subhanahu wa ta'ala no jeya e ko cerno Abdul Quddus janti ka tarjama mabbe kambe Alpha Samba buriya wonde hari gokiji no buriya be nadi gokiji Alpha Samba di wo ko hundu wadi hadi wiya gokiji Alpha Samba be ayinu ngesa mabbe ban hajuma fewndi tay kulaaji din e gokiji din no ari ha bawo ka hoggo ko yel woko be feriidi be lampiidi di dogi di potteti be tay ci be yahali julugol juma si be wuccitali haray juma on faatoto be woni si be yahi ngesa mabbe ba yebo yebo toni be jay kawre naru golbe dari benni ko ono yo gokiji e kulaaji nate bonnon ko faala don bay mama Samba ya hajula juma o yel torta juma fi modon be wucciti be yahi wodi ari di woni ka hore hoggo ina tali di bonnali hay fus di nyamali hay hunde wadali ngesa mbam wodi jammira sabudun don gokiji Alpha Samba buriya idan kono tini do la fitana do be innali ko men woni kari en timen woli wat timen woli ko dun do watta simen chifi goddo fejjata sibe wolno dun do haray ko zukhrufatu min zakhari fi shaytan haray ko tudare tudaji shaytan din kono be andi dole mabbe den hadata dinata be mara fuska diko hadata dinata be holli dikati yodi lanchu be yahi be felli tika be hucci tata di lanchay kono bere o yayi Allah Allah teddini ribe dun do anda sen falto ndidi karamatul awliya takhtalifu an zakhari fi shayatin oda o wattitoray o mantora o inna kundude amen den no haadi simen woli ko dum watta kala ko men wi waday o wada ko dole makko den wadi amma weldi be Allah be be gomdinay woni wonde man nako Allah wadata kambe be wata hay hunde o teddina be ka be juha be mijo watta fus ka be miji don gesa mabbe bam bonay ko don Allah reni ba sibe fellituno ma bonata harayno ona teddunga ngala Allah teddinirbe idan mura'atan lilwaqt nantaqilu ila mumbaya ken mumbaya ka cerno Muhammad Samba mumbaya jibina be hitande wulure e temedere e chapande jeetati joyi 1185 lil hijra be fekkini hitande wulure e temeddidi e chapande jeedidi 1272 lil hijra be do cernabe ko cernajo mawdo jomirawo alluwal janal wurube hakkunde o fatra mo janti den do hakkunde 1185 hebi 1272 tirbunelado be fuddori dudagol mabbe gol mombeya ko woni babe mabbe ko cerno Said ko woni soro mabbe ko cerno Abdullah Selenke kambe e cerno Saadu Modalen e cerno Abubakar poti leluma ko goto be noddi soro beeda ko Abubakar ibn Uthman ibn Abdullah Seyli cerno Saadu ko Saadu ibn Ibrahim ibn Abdullah Seyli beeda ko cerno Muhammad Samba ibn Sa'id ibn Abdullah Seyli beedo ko kode tati wonno kummalumbe yellitinobe e gande ala den e gande faanda den kambe cerno Samba be fuddori dudinagol e jungo babe mabbe cerno Said be bari alludon be fejjina e dudal cerno Ahmad ngal mombe yakati be dudi e jungo ben don kadi ha ben do yanani be fejji be hewto e nokkure wiyatende mburuji mburuji ko e der leydi labe ndi woni ko e der miside popo darande woni hakkunde don e popo dara ko kilo jeetati hakkunde mburuji e popo dara labe idan be seni don dudagol ka cerno billo buruji be dudi e jungo mabbe kanyum e jungo cerno Abdurrahman e cerno Abdullah bibbe dido cerno Ali al buruji na cerno Ali labe cerno Ali buruji bibbe dido cerno Ali buruji cerno Abdurrahman e cerno Abdullah kanyum e almudo ben wiyetedo cerno billo buruji ko be do tato janni cerno Muhammad Samba mombeya ha be newnana wonde manna hibe wawi tunnon udditugol dudal janna sabunon goddo ko janguno woko janguno sinatu ma onewnana yo udditu dudal udditata so udditi
majlis shura on timbo fermay du dangal so wujjiti du dal ciernabe fuuta ben hal dali fotti newnani mo yowdi to du dal majlis shura on timbo sokay du dangal harna hay hunde idan be newnana yo be uddi to du dal be senti be senti du dal mabbe gal 1225 lil hijra do woni 1225 fergune lada be senti du dal mabbe gal mombe ya ko woni hunde ye intinde darde den e gal do dudal wonde ko dudal hadith ko dudal hadith cerno muhammad samba mombe ya kana mujazan fil kutubi sita taybe jogi ijaza e kutubu sita defte hadith den jeego sahih bukhari sahih muslim e sunanu jeden nay sunanu tirmidhi sunanu nasa'i sunanu ibn majah sunanu abi daud taybe jogi ijaza e dedo mi sedori kadi ijaza ngite anden sanad muttasil minhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idan be dolnori hadith o modja ka be dolnori don hadith be wadi di do fannuji jeddi jangeteedi ka dudal mabbe kono ko dun da woni dole den ko dun da woni rakis ko be mahi ko nyore mum be tuti yore mum ko dum feñani cerno muhammad samba mombe ya fere go be yi wonde man na dengal pulangal mai bay zamanu mabbe gandangal hewtuno ka tentengere gandal hewtuno dow dow tengal bendi haati tawi batakidin leter jidin ko windi dirante ko yarab leter pular ala si motto dirama ko arabu wolte waju ko arabu watte khutba kan hala kay don andi dun don kama da be mamalik no anya firugol khutba wadu gol khutba e tarjama no anya ko dum wadi ha joni kameden no keli go hay fi allo ngal fandi kono be firata khutba hay si khutba no rabbi di ha fandi kono be firata am ndan khutba firata ke jande den den no jange sida finede awri e kalima sattudo ko e arabo firete tongamo don eta e pular maji fiw be yiti fere mobugol ko yimbe ben haton jinni ko nyumum e gande wonade jangede den be winda de pular be walli fo deftere jami' mani li hawaiji ahli futa bil lughati al fulaniya be yi ko dum do woni fere den artel gol pular be windi deftere mabbe o girde malal kono be andi golle de be woni natande de na golle hoyde be hebay dartotobe e karma ko ben be hebay wi o be wonde ko be woni ko wadde na ko hani be hebay wi o be wonde manna be wawata luntinirde defte arabu den fo deftere pular be yubbi ar-risala e pular be yubbi mukhtasar khalil lawal e thani e pular be jokki mashru windugol tun defte pular tun habugol fengagol laamu ngun e laamaɓe ɓen e ɗengal arabu ngal haata e pular o majje ko nde woni deftere go'o e ɗen deftere deftere wiyetede ogirde malal nde gimi temeɗɗe joyi e sappo e ɗiɗi ɓe maaki ka fuɗɗode mayre ya jomnanugol heɗo haala gorel jeyangel lu'ungel si afaala malal iwngel e sa'idu muhammadu wel seelenke leñol fuutanke laral mombenke hoɗande haa ka haaɗi ton idan tawi ko woni faandunde e fuɗɗorgol ɗum ɗo ni ko wallintingol fondooji joomiraaɓe gannde ɓurɓe ɓe ɓen so a ƴetti micro hakkunde yimɓe haydi ndin ɗum mboodi ndi maayiino a torike yaafuye e nganto a jaasini hoorema sino wooduno e yimɓe ɓe wiiɓe yo sabbo ndaara ka faljata ɗum ɓe tenkite ɓurɓe ma gandal so a wii haray ko paykum mo jannga woni wolude ɓen ɗon itta yimɓe maɓɓe e haɓugol ma few ay a girditike ɓe ɓuruma ɓe anndi ɓe ɓuruma
be miji tapugol matigi yandu be burma awol libe wonde ko apay kon ko jangay kon beedo hara ya walle ni be fondango sino wote yimbe ben anyudoma fala do ma habude fala do ma wikade so ay maada maunintinare toni tare sia woli gol do kon gol hara ya fawti ni on don kankati wabitali atipoto rerdan de fu doni faida fuddorgol yewtere mun tippingol hore mun nafore tata darnen ko habu gol wonki makin bay wonki makin ka waduda hunde wo wonki kin falte hollugol masifa ma ala e mayre haray ya habiki on suma kambe tan samba mum be yabe fuddi habirde piji dibe woni dibe taydin seda seda be maki mido janto rahim mudi hala pular kono newna ne famu nanir jabugol sabu neddo ko hala mu un newoto nde o faminira ko wi'a ko ci'al be fala habude ko himbe ben jannata ko ngi arabu be marki yoga fulbe no tunda ko janginira arabiyya be lutta e sikkita gon be aybinde joni ko wona ko ngemu yoga fulbe no tunda ko wi'ate tundugol ko wadugol taliq fiyugol ma wengugol kongol hawra e kalima himo satti winda tera don firo makko kono hara ko e arab be marki yoga fulbe no tunda ko janginira arabiyya be lutta e sikkita gon kongol janga gongol ko arab ko fira ko ngemun ko arabu fo yemun na hala makko lutta e sikkita gol be maki tuugido e sikke e kuude dewal yonata woni kongol makko gal mono dabbi ko laabi ko sikke ala e mun yo o jangu bularji gorel bela jo o dadai naji doyde e maybe wi aybe yo artere huwa dewal kala rabbirji'un o dadai naji doyde yimbe ndeno ndehibe maya be wi ayo alla ruttube be huwa be moddina kuude dewe benni belajo o dadai naji doyde e maybe wi aybe yo artire huwa dewal ngeno on wi akalla dum wadata nafata ham nimse wulletagol ngeno manahu allah ngeno on wi akalla cerno sama mombe ya taybe addi kalla ko kongol arabu be habudele addugol kongol arabu e yewtere mum ono be firtingol don ngedon be maki ngeno on wi akalla dum wadata ay ko woni firo kala ko dum wadata nafataham nimse e wulle tagol modde en hecce no samba mo mbaya wono ngon ngebbi ko loado e defte arabu dudu de wono ngon waylay dum fo watton pular cen samba mo mbaya inni o oy ko wana fore ala ko wono wadde goddo e bataka deftere mon ko hebale defte arabu be maaki e cerno wona no woniri be maaki chongel hino muita e barmendi hal yara kal nyaburon kanu si borakal no tawe ha hande e heire cholum nde ala e ngeloba kuni dawal hare ko no woni ri defte ande min no fandi ha ko no mi yetto ma goddum chongel no fandi jodo to e barme yara don heba ndiyan ko nafitora nyabu ko cholil njanil wirengil kanyun kadi fo wirai kono hara wata nyugude mi wawata yewtude on barme si maddo to kokoy ngangal fu na barme on hara kadi mi andin tetum no tawe ha hande e heere cholum cholum no fandi ha kono no mari ha hande ala e ngeloba no jandi ha dawal kadi mara ha hande ara faida on na jandugol deftingil faida on no der ton no fandi ha kono wata yaw be fuddi defter den be fuddori nde ko peekum fuddorante kon be fuddori tawhid si a hoydi ardin andinagol ko ngolli imanu adade lajar reweteedo tana allahu ala ko e makko muhammadu nanginulan ha dum ngas be wola fi wudu be wola fi ghusl be wola fi salah be wola fi sawm be wola fi zakat be wola fi hajj be wola fi bayt be humbiri deftere mabbe nden tobbere burnde himmude النهي عن البدع والشركيات هادو قول بدع جدين اسيركو جدين بي حجي نورا يدون فو كو كو ولدن دو فو سي بي جانتي كي حديث بي جانتو تو كومبو في الليمو نوكو قو بي ماكا كو بخاري اي مسلم حبري دو اي كو امام البخاري امام مسلم يوتي دو حبري دو اذن بي يوتي يوتي ريجي لابو دي نجي اي كو همبرت يوتي رحلة مقبة كم بدو hadugol mabbe bid'a e shirk nako gobe maki wada sunna e bid'a ko hawti tugol wada sunna e bid'a ko
hauti tugol kanji do didi sidi hauto ndere ko ko wada onni kanji didi wata hauto ndere anta sunni bid'i gasata ko mano ku ngoto di jillata kanji do didi be maki wata ndordu hona wata dawru wara wata bildo du umroni nay sumugol wata nyawndor chora ko jarrabu yi wata faggor korte ko nando gebal wata tugo e chora fi batutta nafawo ala nama e ngol fijugol hay wonno na fima e kodduri ko e shirku yowi wona jarri bagol wata nyamu ko jilbi ko hirsante korteji e koydi e ndurdinagol wata memu ko jilbi no poda haram badotonge hima na tayta joral idan be maki wata ndurdu hona wata wadu ndure yagal heba jawdi wata dawru wara wata lampo goddo waramu wata bildo bubum dido tati non roni nay sumugol joddi maji la kara ko sunnede bubum roni nay sumugol wata ndurdu hona wata dawru wara wata bildo bubum roni nay sumugol enaki wata nyawndor chora ko jarrabuye wata nyawndor chora ko jarrabuye wata faggor korte ko nando gebal wata wadu korte faggitordu dun nando e gebal tun wona gebal wata tugo e chora fi batutta nafawo ala nama e ngol fijugol ku fiji daru jokuda fusna fatam kono be maki honto al kalimatul aqadiyya hay wonno na fima e kudduriye hay si hawro diri e kudduriya e bi nafore ko e shirku yowi wona jarriba gol ko shirku wadda wona jarrabuye wata nyamu ko jilbi ko hirsante korteji e koydi e ndurdinagol ɗiɗo tati non ko hirsana ñametake na ɗum wonɗen haɗude na rentagol ɗum wonɗen haɗude mo inni noon ɓe fof ko bidayankeɓe so darudu yeɓe yeeso allah o herse ɓe kawa hersataɓe mo yimɓe fof ko yimɓe sirku so darudu ye allah yeeso ɓe o herse ɓe kawa hersataɓe idan fata bayyano ɓe walli fi defte harawnaɗe ɗo بمري دفتر إننا نهجة السالك إلى مشاهير العباد لله مالك مجلد تتي في المذهب المالكي مجلد تتي ويندا دو يارب دوندو نابولار المذهب إمام مالك كو هوني كنن ونافل لتقول كو هودنو دي بماكي كمقدمة كتبنا هذا الكتاب غير ذاكرين ما ذكره ابن عبد البر في التمهيد والاستذكار وما ذكره القرافي في الفروق والذخيرة وما ذكره ابن العربي في الاستيفاء والقبس اي دفت جي قودوكو دفت جاني كمالو جيكا مذهب امام مالك انا بماكي كان بكو بيونيكو وادكو كو بيدو اكي كون جانتاكي اندر مذهب امام مالك انكو دوم بيوني واد تيم منغول كو دويتيكو ɓe waɗoy damal sakkitorangal baabu amali ahli fuuta damal golleeji saakiiɗi e nder fuuta tawayɗi hawrodiri e ƴiye imma ko kitabullah imma ko sunnatu rasulillah kono tawa ɗi windaaki ka madhab imam malik ɓe maaki ɗin ɗon koyo watte ka madhab ɓay ko yimɓe madhab imam malik waɗi ɗi ton baabu amali ahli fuuta ɓe mari deftere goo laamiyatu tullab hollugol almuɓɓe ɓen ko honno ɓe ne'orta ko honno ɓe wondirta e gandal ngal ko honno ɓe ne'odirta e ɓe jangguiɗata ɓen ko honno ɓe ne'odirta e karmoko maɓɓe idan ɗum ɗo ko hunde nde tawata fayida muhadara men fi jande on fof ko ɓuri kon hewde toɓɓe jande ɗe wannoɗen ɗen ɗo koye gimmi maɓɓe ko ɓuri kon fayida wonanno ƴettede ɓe maaki e mayre noon kadi wonde ko ɓe jolni kon e nder deftere maɓɓe nden fof ko hadisaji selluɗi ɓe maki yakfu ahadisa nussat fi asihatina yumarrinu tilmisan ida kabila maki deftere maɓɓe nden ko ɓe woni teppidaɗe ko hadisaji windaɗe ka defte selluɗe wowinayɗe janngowo ɗigginamo si o jaɓi ko ɓe woli kon laaɓa reedu ngal ɓe laaɓanimo ngal nder ɗon idan ni ɓe mari tanaɗe ɗo e defte yeɗɗuɗe defte laɓaɗe goɗɗum ko gimi e arab goɗɗum ko pular goɗɗum ko nasru e arab goɗɗum ko fiqhu goɗɗum ko luga goɗɗum ko adab goɗɗum ko mantiq idan se ñiwi ɗo aranen ceerno Saadou mo Dalen hombiro en daara laɓe
serno saleh bismillah taala baybe dudi ha tengin ne jantodo be fo waray metti fi idan cerno saadu modale cerno saadu ko saadu ibn ibrahim ibn abdullah as-saili ko saadu be makete inde be mabbe den ko cerno ibrahim inde soro mabbe den ko cerno abdullah suudu mabbe dum ko selen kebe ko suudu e cuudi yatta jallo ben ko hodunobe ka wiyete don dalen dalen ko didi dalen hinde e dalen ka wona wolede fi mun don joni e no ko rewiyete nde jafuntu o wonno ko kabe jibina e hitande wulure e go'o wulure temet didi e go'o afwan ama arshid hitande wulure temet didi e go'o be jibina be fejjini ama arshin hitande wulure e temet didi e chapande jeddi be wuri duubi chapande jeego e jeenay be fuddori dudagol kababe mabbe cerno ibrahim do hakkunde lañe didi yewtere bilinde yeru karmo ko be futa be mi yibe no winda fi mun hay goto mi yali sona ko fuddori jande ko jungo be makko tawakadi o jangay ha o muto imma o bara mazhabi ma maliko ni jungo mabbe ma o bara alluwa loga ngale jungo mabbe so fejja wobbe mabbe taw ko jungo biro mun jangi fi hundum ne atabi do wako baba ne atabi do kon de tawno dun do wacciti en yi kadi no warri idan baybe duddi ke jungo baba mabbe nyande go'o o windi mi woni eggude be wali be hoydi kambe cerno saadu mo dalen wonde nokkure de be jangata de mi mun ko fuddor de ba lannitori jim be fini ko be pay kon ko ndobi sappo ne be sipani baabe mabbe ni awako buruji ko don fuddori ba lannitori jim ko cerno ibrahima dama janti dun non e defter mabbe tarikh be naba buruji ka cerno billo goto e jannu be cerno samba mombeya ono baybe hewto be yilta be nattira mombeya ka cerno samba be dudi e jungo mabbe seeda be arti buruji be bari allu buruji ko wiyete barugol allu ko jangugol fannuji duddi norte din fo e defte duddi norte den halanna baybe lanni be imminayo be bango timbo bay hari siya hebi allu allu wiiden ko ma majlisu shura on newnane si uddita dudal be hewti be tippori ka almudo mo be jangidi e mudum buruji ka cerno billo on non jetti be nabi be ka almami tay ko lami de nyande ko almam abubakar mini abdullah bademba bni alfa ibrahim sambigu tay ko lami de nyande ko wonno khalifatul muslimin wa amirul mu'minin bay be hewti ko e bawo geje be hewti ka makko arande aranernde ni timbo mo be hewti di on ka almami wi haray almami o do ko cernojo mo dalen mo men dudodi ka cerno billo hibe ari ka mede ngayettu gollen almami en seetini ko almami en seetinani ko ko be hinni kon cerno cerno ko mustalah e mustalahuji gandal di na ko ngol pijirte ngol hakkunde yimbe on suma bay ko yewte wo ko ma wi'en on suma no tay dun no way wana tengin ni do goddo ustaz docteur e mustala wura don ustaz ko don allu barete ko yowndire kaydi kon diplome la ka arab ustaz kursi sien ari do en presenti goddo ngin ni goddo do ko ustaz kursi ta ko jogi do shahada ibtidaiya mette kala jogiti do shahada da kala andu do gandalo monoto setina woli o wola almami abubakar bni almam abdullah bin al imam alfa ibrahim asuri sambigu gadiba etiki be maati ko cerno woni ko cerno be dalen o si ko cerno jo yo walli fano en deftere faraid de balde do haride yeddotirde do fi al asaba
ronobe be ala jebal ben ronobe be tawata sari on happanali jebal inna ko sudusumaako rubumaako sumun ben al asaba be baldari de lorrude o kadi yejjintine president de la republique wi'a de balde hari de lorrude fi al asaba andaten nani be moja amirul khalifa on president on wi ayo walli fano en deftere dondi siko o cerno ko wonno sabu on tikkere den koko paykun borna kon cionci gando cerno idon tini ko kalfe tati ka cerno ko kalfe jelu kalfe tati jim era enun kon dun defanda e majje jim on ko jangudo habari allo e fannoji fu ra on renido e dendanangal ko yebata neddan ka ko neddan ke den nyande futa nunu on nafudo jannowo ko be wadi istiqaq dido tati jangudo renido nafudo al alimul wari'un nafi ko ko alla inne kon ma kana li basharin an yu'tiya allahul kitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin nafi kunu ibadan li min dunillahi walakin kunu rabbaniyin arrabbani bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun idotati watta goddo rabba mala arrabbani ko woni fero dum kamen ko cerno jangudo reni do nafudo dum do metti almami en ko tay kon cerno gollitirama ene danke woni danke ene nyande kam misiki metta tayinka non ko non at-tarikh la yukadzibu nafsahu koni fiya ke tarikh cerno sadu modale en woli e hore needi timmudi tis be ma ke ray almami ella la ay don way bangorde deri ka winde almami en nati yaltini deri jetti junni be be hucciti be yey ka subaka subaka salmina cerno sadu modale en jetti deri din jonniti almami ma ke ray almami haray ko dum do alla muyanim mi yomi wadu e ko landi don kon almami inni kon no de inete cian sadu maki a ko shukru lillahi yettirnde rewete don tum bay dole maccu kun kun ala der ton ko alla tum mo iyan warreni almami jabi kono ko deftere honde ni deftere de maccu kun kun taata dole mum ala der ton wadi windande hakkunde geje subaka ko deftere wiyetende shukru lillahi gimi temet tati e sappo e tati won ton arabu temet tati e sappo e tati woni der ton arab windadi e arabu gimi arabu moonde mas'alaji fara'id din fu be maki alhamdulillahi rabbil alamin ala جميع آلائه سبحانه وعلا ذي الجود والعدل والإحسان آمرها ناهٍ عن الضد طوبى للذي امتثلا أزكى وأفضل ما صلى وسلمه على الرسول على النبي الرسول الخاتم الرسلا وبعد فالقصد في ذا النظم جمعي ما من الفرائد يغني من به اشتغلا emaki engoldu mongol sakiti den jangude wa ba'du bawo ko fanda bawo be de yewterdo fal qasdu ko fanda fi dhan nazmi ndi jubudi do jam'iyya ma ko mobu gollam min al fara'id e gandal fara'id gal gandal dondingal gandal mirangal yughni ko yonata mi mobay woni gal do gandal ko yonata man bi histagala kala so lerdo gal hala so jangine do jangi tata ande ka deftere faraid onon ko mbolan bi be yubugol de be maati sa'alani nazmahu man haqqa ta'atuhu fi ghairi ma'siyatin wal birra qad sa'ala sa'alani lan dikala nazmahu yubugol de man haqqa ta'atuhu ummo tawata ko wajibi doftagol dum kono non fi ghairi ma'siyatin so yamirali yedugol Allah dum o doftete wal birra qad sala ko dewal o landilan walli fagol deftere ko dewal kono walastu ahlan kono walastu ahlan bima yad'u ilayhi siwa man lam yajidu kullan illa hamdalan hadila nuskha gobe maki
ولست أعلم بما يدعو إليه وقد يلجي لمخي العراق بالط والرجلا وما كي ولست ونالي أعلم بما يدعو إليه نامي جادو يمبي واللي فتوبيك وعلمامي ونكون ند ديمو سوا سيوناتو من لم يجد أكلا مهبالي كنياما إلا هنظلا سيونا چالي هذي لا أچالتو مويلا مهبالي كنياما ويهي چالي كنو واتا كنياما أما مويلا مهبالي فتو دو دفتر فراي وحورا لفوسي ونا سفا أمي قدو واري ستايو لاندو لامي نسخة قوبة ماكي ونامي يمبي واللي فتو بي كنو نون وقد كنه يلجينو جونيا لمخي الأراقي بي سيبا قول دادي attawa hege arrajula gorko wokono kene hege no wada ha gorko sibo dado lumijo mbuso no der ton kono ko hege defimo haray mo andi dado mbuso ala der ton no be maki samaitu lamiyati shukran ilahi laqad shakartuhu rajiyan fi shukri zaida ila samaitu lamiyati min tiri deftere allah ner de lamu de shukran ilahi يبدون دراتهم وقد شكرته مجرنيم راجيان كو مجرتينو في شكر يجرنو كلمو زيدا بيدا نيتي إلى نيماجي إلى نيماجي نا إلى دي ها نا إلى مغايون إلى نيماجي كو جمع أودو أموني آلا فبأي آلا مفرد مكون كو إلى في شكر كجرنو كل زيدا بيدا نيتي إلى نيماجي idan be wadi ndedo deftere digimi temettate sappo tati ko ndedo deftere woni ko firuden wadden ta ke ka hebugol diplome yete don master magistrat kono et mindir dende matnuji chapantati joyi defte chapantati joyi winda de faraid tay inde buri de fop na ko tay kon hinde buri de fow ka an bay kon fotan kejo koko tay kon ko gonga hinde buri de fo majje ka arabu be kambe tigiri mushrifon directeur l'école on jettinde ndari o jangide o jangiti on ninde do ko africain jowindi de mi wi hihi ko africain jowindi de on ninde do ko guinéen jowindi de mi wi wo ko pullo sifa ma windi de mi wi wo balejo minni hi balejo وكان كو وادي دودو حقوند جيجي سبات امي و والله انه العربي افرقه الله مي وندي دي الله كو عربوجو الله وادمو تون افريكانجو كنو كو عربوجو ني ها ها مانا ندي بندان ددو ندال غاندال دو سيكو دو يني غال دو ابي ني غال لا ريكو نو ويدو siko laamu wangi mo ande foccede sawru chapande joy fiyonu mo jaggiti yore tebbeli karma ko ben luhumul ulama'i masmuma wa 'adatullahi fi man yata'arradu laha ma'luma man salla lisanahu 'ala al-ulama'i bish-shatmi was-salbi ibtalahu Allahu qabla mautihi bi mauti al-qalbi kama qala al-ulama'u qadiman idhan cherno sad modale no mari defte buy hara wona ndedo be mari deftere sarf hende inne fatiha tut tasrif ibe yubbi shuduru dhahab gimi wulure alfiya fi nahwi ko shuduru dhahab ibn hisham be wadi gibbe yubbi gimi don be mari deftere arud najmun nuha de innete be mar defte dudude amma gimi dibe himiri di nitu daragol tuyima non don no dudi haddath wala haraj nyande go arande go ibe ari timbo be teddina benni jannatu dunya timbo aljannatu nan ko timbo tay koto mabbe cham samba mo mbiyan don be maki wa asafi inna akhika diftutina bil mur esuno am musiddo am fitini ramalamu nari mo mantano kure lamu wacca do madinatul munawwara ken laado wattina don o inna jannatul dunya timbo kabe dari don ibe accitu de gimi mabbe dimbe wacca timbo cern samba jopi e mabbe woli dum be wayle gimi din don be woli ti don gimi waccugol madinatul munawwara e waccugol nelaado e jantagol mu'jizaji nelaado din gimi chapande joyetati e arab
بماكي جنة الدنيا أقول طيبة فيها الرسول إن أولى وأجلى ما اعتنى فيه النبيل مدهما أثنى عليه ربنا الله الوكيل خير خلق الله طرا ما له فيهم عديل نهاج من الله كلام نوت بأري بيني هنو بتاي كوكو بيواتي دون الادو فو يونتا بماكي هي مدها الرحمن تاها فاكتفى أما نقول الله منتين الادو دون دو يوني منكم يوني ولدكم walla manti kon ne lado yoni min ko mi woni wolde ko cerno samba bay dum weldi weltinibe be joydin tinne gemi din ko wiyata kon takhmis be adda kunte tati nandude kunte cerno sadu den be hombira kunte den tati kunte didi cerno sadu gemi din wona di joy be maki ya ulul albab qulu qawla man dhalla yaqulu la yakum fiikum kasulu jannatud dunya qulu taibatum fiha ar-rasul idan ngal dengal bendungal do e hala arab bema kete cerno saadu modaleng be sibinama hitande wulure temeddi de go'o be feddini hitande wulure temeddi e chapande jeedidi e wori duubi chapande jeego e jeenay be feddini be acci defte burde chapantati hara ko defte napitortede e gande fewndi den hande nugol nahwu sarf balaga adab mantiq tajwid e konandite sifadi do piji idan haray egen areng on ben yewtere meden den jonde den juuti hombiren dara labe arina dara labe wiyete ariko darul qur'an wiyete ariko daru al qur'an wiyete harikala jangudo ko o jangi wo ko jangi si o jogaki ijaza e Qur'an jangugol iye Qur'ana den dara haray o jangade Qur'ana o digga se minni non ijaza na yoti yawtu dara arta dey ku birat saba ko ko wonde wolde do no wodu no bal cerno Abdul Quddusi no sharhi ash-Shatibi lil Imam Shatibi sharhi de arab gati mitis idan dara no marno cernabe duubbe cerno Alf Omar Rafi'i dara cerno Umaru Perejo dara cerno Usman Kosa e ko wayti wono be duubbe nano wati fika mabbe wiyama darul qur'an wonde ko qur'ana tumbe andi kaka mabbe do hebi cerno Usman Kosa wiudo wostawno jangugol gandal arab dan galno bantayno goddo o wadante no mimbar arabu ben fop jodo be jento khutba makko mbay mo buri arabu ben wawde arab be maake gimi mabbe be mantade wala wanna ma'rifata mri'in lughatal arab tulni la yurfa'u li alayhim mimbaru wala wanna ma'rifata mri'in lughatal arab tulni la yurfa'u li alayhim mimbaru ko kambe maaki wonde ko wiyete gimi ko yubugol gimi e arab Allah halfini be boggol hore boggol gol touga ibe jogiti no be fala o be yidorta boggol gol Allah wadi ko wiyete ko yubugol gimi e dengal arabu ngal boggol wontengol baa mabbe kaka be yari woko don jokkata ko satti kon fop kambe no hoyani be ko metti fi kon fo no wetani be be maki washi'ru mallakan lil ilahu zimamahu mahma asha'ta ilahu yatayassaru anna aradtu tawajjuhan yanqaduli famudallalul li sa'buhu famusakharu ko be inni wonde burdo wawde yimude gimi on e arabu ben ibnul mulawah majnun layla so yiwno gimi mabbe din o wolata no fuse e arab o yondino reyno gimi mabbe din kambe cerno Usman Kosa parce que be buri bendude mo gimi ko ba kambe maki wabnul mulawah law ra'aha lam yaqul fil amiriyati shi'ruhu id yashuru wala ma yunati lin nuzuli bi rab'iha id qala hadha rab'u 'azza kutayru o kambe maki ko wiyete ko dengal arabu kaka haqqille mabbe soƴƴete yaltine kongudi o firoji o wa qasidati lamman tahat shabbahtuha bil bikri id hiya kal anisati tabharu arabiyatan awladtuha min fikrati wal fikru tantuju minhu bikrun tumharu idan na innugol se wi darul qur'an ko dun don tumbe andi kono cerno salihu dara ko neddan ke pirte no do misal qur'an no jeya e ko be sifora wonde manna
hari ti be windude Qur'an be ndar ta e kamilu na ngal ndar gongol tum be tok bay be masahabe lanna be wada kalfa dem be nyanya kalfa den hakkunde ara wopundirali wona dum don tum si be windi no ngol erol ngo sengo do haabe lanni harayno be wata waltude be winda ngo ya sengo sabu haray nda hakkan no bubbini be lilo ya ngol don kanange be jetta gongol go be diwa sengo wona en gonda be winda ngol do yo be lanno tawa dum da yori be arta be walta be winda ngo ya sengo ara wopundirali heddaki bindul duwa ngol badede nokku go si dum do wonu no ko sifa gol men tun ka dengal wona eno manta be to woni kono fuuta alhamdulillah yubbo be gimi no heewno to ngi arabu ko be yi hawni be wobe yubbay gimi nyande go kukuru gandal go tay be don cerno usman ko sa be yi wala be be seno dara be arbe tay be miside dara be seno ko sa be arbe tay be miside dara ka julirde be winda be jodi be ndari be men dari no be woni windirde hawni be waktu mabbe on fo yahi dum be yubbe gimi chapande waccu golbe don ya don go ina ino go le miaw ka sodum miji to mi darno marra ma yo mi habbo mi anda fa'il ko marfu maf'ul ko mansub mubtada ko marfu nadunde dun don ko salika ka ka dengal woni be maki gimi didi mahallu shahid on dar don lam yabtuli ana mudh khuliqtu mujaddidun للحفظ من حفاظ فوتك صالح هو في الكتابة لا تراه ناظرا في مصحف لا مصحف لا جامح بما كفاني نالي لنجل متقى من هيد انتندو هنجق القرآن اندر فوت دوك صالح هنا فيه لافتة مموتا كي قندل نغسيه بوي دوك صالح وانا ايه دونم بفرجي هاري بموتا كي نهو كسالي هيئته والله قد أخطأت هذه تسمى كاف الحكاية وأجمع أهل النحو قاطبة على أن كاف الحكاية لا تفسد شيئا في الإعراب لذلك قال ابن مالك في الألفية كذكر الله عبده يسر ولم يقل كذكر الله عبده يسر أي كاف الحكاية كو أدقل كاف وركو في اللقل سميني ما دو جاء محمد إنا لن دعنا من محمد أرأينا من محمد أي دعنا من قولك جاء محمد هنا قال لم يبدلي أنا مذ خلقت مجدد للحفظ من حفاظ فوتك صالح كقول آل فوت جميعا أن صالح أحفظ من آل فوت أي كصالح ونفكر نيم بفوت بنفو إكو بيولو نوكم benni cerno salihu no buri fo wawde qur'ana jiyede huwa kan ko non fil kitabati ka windugol la tarahu nadiran ayata ibe ndara fi mushafin ya kamilu kono ko buri hawnade la mushifun be selinta kal fede masade la jamihu e tobata ka duwa ka tobete ka be tobbi wata e masangal har fere den siari ko don de duwa no won ko do kadi hebi walli fi be fi ulumil qur'an al mutashabihatu fil qur'an cerno Musa cerno Musa moobi kongudi joldi din fop ka Qur'an kala kongol argol ka Qur'an tawa masal magal on ko tural ingol filliti ka der Qur'an de wotere ma labi didi ma labi tati ma labi nay fop be moobi ndiri be rewdi be yubbe gimi kadi be maki misal ka suratul talaq be maki ajaluhunna jaa bittifaqi munfaridan bidammi fitalaqi قرآن فوق لفاتها ابنات كأري أجلهن حرك دم ترال أجل نا أجل نا أجل كنو كنغوتو من القرآن فاب كسورة التلاق أجلهن جاء باتفاق افتان قراء فبت كده منفردا نودر بالدم ترانغل في التلاق كسورة التلاق كو يدتي كنفو كو أجل اي أجل تواتا اي بتا أجل سيونا دوبت إذن هاري سينيوتي دوندو فو إن يوتالي في سنة بن هاري انتونيب إن هم بيري جميد دي دي نيني أسماؤو يوبي هاري غوري جو مقب نيني آئشا نفئيني سنيني بي كو غوري جو مقب انك دولا غول فئيني كو موجا بيوبي جميد بواجي مو
karmoko jo e karmoko be futa ben inni e afejinti ni e waccugol o awel torali ko Allah nyaawi kon ko no waccirta mayirdo ni be jaborimo gimi didi wa inni li hukmi llahi radin wa innama ura'i bima qad qultu haqqal ukhuwati ولا إثم حقا في البكاء وقد رفع نبي أبو سفيان يوم الوقيعة فماكي وإني نمين لحكم الله نعوريك ألا نعويك الرادم من ويلتوري متيك ناكو ألا نعويكم بفئين وإنما كونتون أراعي من واترييل بما قد قلتكم كميولي حق الأخوة أنتان دان حقي أنتان دان ميوليري kono non kadi andu wala isma haqqan fil bukai bakkatu ala e wullu gol goddo bakkatu ala e mantu gol goddo waqad rasal nabiy abu sufyan yawm al waqiyati abu sufyan nyande ne laado fe jinno o darno rootiri gimi dongal himo wullude mo wolde fi mabbe koni ha koni nihaya niyaha fata linta hada una wullu gol mo yurmina waccamo be jabi dun karmo ko don aidan na sengo woto alluwangal wonno bima'ana wona ben do wiwno wonde biddo debbo jannetaake jonnon ko non andi ko be wiidum kon non na ben non ke ben non jannon idan mi humbira kissaaji didi jantaadi e nene almam bokar biro diwaani mi wastay ko dindo woni jabande ko honno wadi dum do taji e ngala hebude joni si facerno muhammad samba mombeya en ala hebude sifa cerno saad modale seninni en ala hebude arena champi goy wonde arem non ko sobe en hebali ha ni taw ha ka wonde doni en hebali sifa cerno saad modale walli fido e men waden defte no fanti taw tode ha fanti mi anda jogi do mbayla tafirdo gimi e arabu taw mbayla ka gimi e arabu tafete hay ko windete ko ngaccite du ko njowo njeego jangata sellintina fi fejjana goddo go nanon fi kanko eddi idan na ay bingol fandi den ko andintingol teddungal teddubben na yawangol wurubben ko woni worbe ben no kander leedi nanon yawagol wurubben fiw idan almam bokar biro ko goto e almami be lamino be futa ben ko almam bokar mo almami umar mo almami abdul qadir mualmami Ibrahima Suri Maud. Bedo ku unno nene mape ku ninjari. Kububakar mo jari ubewi ainobe. Nuturi moja yosudi pe wadui pe jentu lundo moja. Walwe benkadi hedo jentu lundo moja. Wanatali. Kuku windi. Ninjari u. Wogoto esonabe almami Umaru Bennu. Sonna be pirtano be misal ka doftagol modimu nyande go almami umaru hewti ka suudu baaw geje be ari hakatande be maaki jariw nen jariw noti be maaki addana yateteda nen jariw jindi dabbitu gor korlonde on ka der suudu netti seeda ti be imo be yalti be tay almami en nati ka suudu nawla mabbe sina mabbe misal be huli noddugol almami en ka suudu nawla mabbe be dari almami en ka yaltata julugol subaka bubbi be katande inni jariw joni ko argol jento men ko men yawtata kon kadi min nawla ma ko dun joni jokkuda ne jariw ni o almami on nodda yo mi adda ngon diyam mi jindi dabbe tu gor kon londe mi ari mi tay on nati mi huli den ingol on ka suudu nawla mi reeni bernde nawla ande wota mi noddo ngo sikkitola wodum darne mi huli woto yaltu noddi to landi dabo alma men jabi ndiyan dan yari didi alma men yalti de nen jariw yaadi e mabbe ngesa kabe artata be ari ha elawol kafitare goddum kosi alma men inni yonen jariw fadu be ndara ko dum be nati be tay ko nje jawre bi jokkide Allah hoddirani be nangu golde be natiro ka sade timbo yiti timbo woni ha fotro nen jari yi ata
belandi fi ne njari almami landi be bayin he almami en kayalti do non do bimbi sen do ngesa ha joni men yalde almami en yalti be ari ha e gollawol be tayne njari no dari ko dem buuti be ni njari wi da dari do timbo fo no dabbito dama len njari wu maki almami en ko do maku do yomi daro mi hulu sottugol yaltoron ko lan tawde do almami en joodi fesi tay nen denyende be wondi en njari ko nebi nen njari wu sowanaki be jibinanali be be fesi be maki alla mi torike ma njari wu hulila njari wu accanila okkor njari wu ko futa fo hula ko futa fo accana den hitande ar hikkinde dom be jibini almam Boubacar Birow mino andile mom men ben no gedi ko hombo wiyete no almam Boubacar Birow tagudi makko din tayno serti e tagudi yimbe ben fu fayda darnde nen no serti e darde den fu jonno mi anda ko landal gal homberten ko hondum wadi en ala hebude sifa ben sifa charno Abdul Quddus walni fi be deftere e mathematik fi ilmi alhisab gimi wulure e temeddidi e chapantati e go fi ilmi alhisab be jolni ton mas'alaji guluje tati e pawdi 3000 mas'ala wa naifan mi hollinde waddo doctora e mat France o wi lan wo wallahi mi do mari doctora e mat kono mi anda buri 300 mas buri 100 mas'ala fo mi anda buri 100 mas'ala wulu wodi ando 3000 mas'ala e matta min ni ko dun debe wi do ko ni kon derga ko non hadi heben sifa jibinobe almami Ibrahima tama ko hadi heben jibinobe wonobe baba ma wonobe nene sifa cerno samba mombe ya ma cerno saadu modale ma cerno usman kosa ma cerno salihu dara ma cerno alfa omar dara ma cerno umaru perejo kon wodi hadi en sifa be mi anda sai ko sifa nen jari woni ala joni estay ko sifa cerno Ibrahima baba cerno Sadu esi ko sifa ko cerno Saidu baba cerno Samba estay ko sifa cerno Muhammad Jao baba cerno Abdul Quddusi estay ko sifa almami Umar baba almam Boubacar estay esitay estay ko dum woni ala ko dum woni hadde heben yo non bay ko enen woni do hara nyandi hebude njaba bo yo womi do tamjini en hebay wa mabbe علي أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر للمتقدمين وأن يجعلنا خير خلف لخير سلف وأن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه ويرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا امين وانا ده دفت جانتا ده دو ده بجانتني ان اندر يوتر ما بندن هر ده هنا وودي سوندو دو ني ده هبو ووني لاندال ارانانغال دفت ير ده جانتي دن دن دو يده وودا نودي ماجي di yiden inde mum e defte goode hebuden tawa den don di yakata ko no yorko jantuden kon do e no woda bal to de mi yejjiti jantagol do alluyil go janil wadangil labe deppere cerno mahmoud no walli fi deftere de gimi guluje didi e temedde joyi e gandal nahungal gimi guluje didi e temedde joyi e gandal nahu ngal e arab hakke ko tay nde mawnani be be tamjini ke wa on waktu don wado be sifa dun don duuda be hudi kala yeyudo deftere mabbe nen ka ngaro deftere baawo be maki wa man yabi ba'di aqalla suhfi akhuduhu fil hukmi yawm al mawqifi kala yeyudo baawo ko buri fandude deftere ko mi acci derongol mi acci mi nango yey mo nyande dara yeso Allah ماكي كالانوده تم بجد وتعب بعد نشاط وترب ولا تبع ولا تهب
ولو بوزن من ذهب دفتر ننتمي ehore sobe e tampere bawo softende e weltare wota yeyi wota okkitir hay sey ko yeru sikeli tiw kangé wi ada wota jabu yeyde defte ande idan de do defte ara yi de woda ko woni de woda ko windade no winda jone ordinateur e ko be winduno ko no photocopie wallina khasmu laka taw ono non bayara yi den andi zaman on tan on no avance de tun seeda biznillahi ta'ala no ngurnanda won yarde non hawnaaki nyande go fere hebo yoga e mum mule wano deftere cheno sad modalen fatiatu tasrif ka ilmu sarf ganda sarfungal ko den do wona fuddo rede ka dudal meden mamum be maaki samaitu fatihata tasrifi أرجو به اللطف من اللطيف وأن يكون نافعا مقبولا منورا ينور المعقولا وأن يكون خالصا له على وقاعدا إلى الفراديس العلا فراديس جمع فردوس إذن نودا دفتغوكو هنا ديدو يالتنا دي تون فوتوكوبيا امبريما يالتنا ديكي يدواو دود ريد ساكتا دي دود غويندر ليدي لغنين تواب واو فوتور دي دن دون bayi de moddi fuddorgol non non no woda hare bi inallahi ta'ala nde fere hebo yiwo no wawa junnande dudangal do yoga e majje janno bendara sey woni hawrondiri e ka tuyo yanata e ka be tamjini nafa e fay ben dudinorgol be wada de dudinorde hay sey woni e ka dude ka julorde ka inshallah ida bangal ondo ko landi woko lenyol hongol atti jabugol islam e der fota idan ndo ko no jaa e masayel ji itawata din no metti nyaawude no metti tabintinde no metti wolude no jaa e piji burdi hulbinade din ko wiyete tarikh kon tarikh ko wonde hulbininde tarikh ko wonde sattunde belede gasata e mayre sa acciti kongol e mayre ara yaandu a wari temedde sa inni goddo jibinama hitande kaari taynaado ngo jibina andita ara ya wadimo ben makko idan awadi biro makko awadimo kanko baba awadi ben makko biddo awadi biro makko biddo awadimo kanko nene idan ara no hulbini ko piji di wawata abbagol wola e hottagol wola gasata surtout ko yowndiri ko mi leddidin e bengureji din e cuudidin ko piji di gastake wolede naadi gasetake wolede digi wota habe ko bayi hebugol kadi windi ka sewi tawa windudo no holni e ko windi kon welafi idan haray ngose ngodo no naati midu miji no naati e ko tawata kon ko ilmun la yantafi'u bihi sahibu wa la yatadarraru jahilu fal khawdu fihi khawdun fi ma la yanfa landal tata bangal no gasarbe jaabike sengugo e maggal o enni ene waktu ko fewni den do fewndo do hino wodi wondo e janginde de do gande fuuta ton ene hara newanto en heedin tingol den don gande sifa de do lande no hoy jaaba gol bay ko ittiri andal o tigi ngal o tigi jaaboto ittiri ko mi andi ko mi ala ittiri ko mi andi kon no wodi e defte maɓɓe ono deftere ceerno Muhammad Diawo Madina Badjar leydi Kundara ndin ko wiyete Maro ɓe mari deftere nde ɓe landano wallifagol tawi ko woni sabu on ko jama on hunjoto gamusul muhit tawi ka men ono tawi konnguɗi temeɗɗi ɗino e nder gamusul muhit muhit rubai yaadji e khumasi yaadji e sudasi yaadji ka peesirɗe hiɗi naatodirande yimɓe falteɓe hunjade kamus ɓe ɗaɓɓiri ɓe yuɓɓuɗi e gimi nden noon deftere miɗo jogii nde ha joni ko gimol aranol ngol mi wawi faltade firu mum o waɗi noon no ɓe windiri ɗi noon simi naati ka nder kamus mi tampayi ha simi yiya konngol ngol taw ka nder kamus tigi ɓay hara sarfu maggol ɗon ferlitike seeɗa taw si a tampi ha yii wattu ɗuuɗa
tafo yanda ru ha tafama liwalli na marakati tuno lebbi feji andi tafi mayde yalta yaltina kadi ndarta hono no woni yarde no ngara ko no wana faltorede seeda seeda ndom mi do wawi de yiru anda langal ala ta'azzab mata ma lam takun tatatallabu liqazlabatin walqa'z minka ma'qabu ko gimol arana ngolni ta'azzab mata ma lam takun tatatallabu liazlabatin walqa'z minka aqrabu idan arai muti be allo al arabu gal benani do sibe falti ke seeda sibe faltaki arai kono non tama unu sembi wonde si tuppitama wakilama heboto wawbe jannugol de gande du fu wawbe addugol ko be addali beida e hore ka be wonno don ko wadi non ko nokkure wasitortende kongol noto sewngol yodi nayngol bernde kala futankejo Sheikh Al-Albani e towgol alluwal mum no rutti e mawdo pullo futa Sheikh Al-Albani yente mo jade Sheikh Al-Albani e towgol alluwal mum kasifatu salati nabi sallallahu alaihi wasallam mo yilti e mawdo pullo futa jibinaado ka wiyete dun nus dulle ko Sheikh Salih Al-Fullani jon deftere wiyete den iqadu himami ulil absar fi اقتداء سيد المهاجرين والانصار ويالتنو كامن كو سوكا ويي حجو وسبيو يي حجو فالي حجو غول ارتا عربو بي يموتاي كو بارو غاندال بي ريسينيمو وونتي مدينه دون او فيجيني مدينه شيخ صالح الفلاني اجازه مكه اون كو فوتو جيتي موسو يي اجازه كلا ودا دو موطا امام مالك ليدي موريتاني دي yeru andal ngal kala ko woldo ko min hasbitirte ko yeru ko mi andi ko nayo goddo go mi o mi ijaga mo watta rewa e Sheikh Salih Al-Fullani wona o fenay ma ko mo woli ko lutul ko mi wi ko mi ala ijaza mo watta mo mi imortani tawa fejja e Sheikh Salih Al-Fullani tawa rewra puta feji ha ya rasul sallallahu alaihi wasallam bal no jeya e ko rewdi ni mi dabbitu gol turatu futa on dun do nyande gomi do fino mortani e jungo cerno o yino windi e ngaro deftere yang Muhammad Samba ibn Muhammad Makal Fullani woni anta fullani minni na mana fullani woni fullani minni na mo hawi mo jaw dari ngaldi mi woni mi sikke ko problem fulbe be wadi ka dudal ko dum mi wona landitene woni fullo futa jalo minni woni ma sha Allah ajdadukum kanu kibaran أسانيدنا في الموطأ المالك في الموطأ برواية يحيى بن يحيى الليثي يمر بأجدادكم بالشيخ صالح الفلاني النسوي إذن مندون جاكو ريرتين ممين نهاندك دي قطة قوالا تالا في قوني فوتا تاكو تومي يمي عنداكو انتون تاكو يمي ديت يهاو لنا مرا تعليك فسكا دي هوري كو وادكم إذن مندون جاكو ريرتين ممي هرأي سين وكيلي كنتينيك انهباي فيري مون واواي wurnitu de wawa beedude hay ka wonno don kono non haray ko ma wakkilarne beedo haray ko ma wakkilarne beedo ma juude jonnindire ma eto de sina dum haray wawata lata ngal odo ko landi wo ko hondu wanno hakkunde Sheikh Omar Fouti Tall e karamo ko be fouta jalobe onum fetjuno hakkunde mabbe itan ko no woni ri piji duudude feccino hakkunde mabbe woni ko hisi kon few e mum wonde manna ko hanno haba futa bayari mo habude kala yimbe be jabali jettude ko jogiti kon kala be tawata ko e lawol gobe woni e torugo sufiya na e lawol kanko ngol woni ngol hari o habaybe digi be jokkudun don moyi ko dun do woni khatima khadimatul awliya e famu mako idan wononde tawno ka o jangi don ko cerno Boubacar labe satina jannimo dun do renimo hadimo habude karmo ko hadimo habude futa hadimo mo bude kono fewta futa habugolbe
bayo habno mafina kanko libi dawla mafina al mamlakatu al islamiyatu fi mafina wa kana yar'asuha ahmad labbo ahmad muhammad labbo fa kanat imperatoria islamiyya mamlaka islamiyya walakinaha kanat ala tariqati shadhaliyya o habibe o lanti dawla o few o habo itoro ha o hetti few futa wati don limaga بيني احتراما لشيخه ابو بكر ما تودي بيني و جانغ تورو كدي ها اوديغيني او واوي نحو بيمني مو يوه و ساتو يا نحو هادي دونكو الحمد لله ويته كو وادي ها دو وي اساتنا اي كو ساتي نحو نون شيخ مارتال ساتو نو نحو بيويري دون ساتنا ساتي نحو ووتاي كو دون سالو نحو ساتي تي فوتا فو ona badon o satina don nahu o iwi don o ronki habu debbe kono no jeya e ko mi hawre mun ka defte wonde ka sakkitor de ngurdan cierno samba mombe ya o hewtuno tayi mo arde o noddira ko doli dingi mi siddaaji din seeda seeda e lawo ngol wonde hare maunde kongudi yanno hakkunde makko e cierno samba mombe ya wonde o ari o inni himo ardi e goddum cierno samba mombe ya inni ko rewirte kon Allah fu atawka amen men mara ko men fadi hande kadi yo aru arino lanni al yawma akmaltu dun non timmi gasi ko rewirte Allah kon fu atawka amen ko adduda kon tay ko noni no wondirte ko sadi ko toli ono stay ko rewirdu Allah ko rewirte ko fop no kamen fus men hatake o yati mo fi sheikh hawla sheikh qala lahu sheikh al mumbayawi wallahi namtaliku thalatha qalat mere jogi galaji tati kamen ko dimmen yaaki to de qala Allahu qala rasuluhu qala sahaba indana thalathu qalatin takfina an qawli ayyi shaykhi idan ko don tun kadi o arno o fejjina ka julnugol bay hari tan samba setinanimo e waqtu on fewndi be naati be fejji ben yo darno won darno e jabali o julna e be hudindiri kambe dido hudindirandeji sattudi mawnudi moko baw be mawbe no andi di fayda di hato jinnaati jara ndo kadi natay e ilmu la yantafi'u bihi sahibu wala yatadarraru bihi jahilu fal khawdu fihi khawdun fi ma la yanfa fa kullu ilmin idha kana al mar'u idha khada fi la yaktasibu ajran fal khawdu fihi la yanbaghi lidhalika qala sha'ir hadha alladhi taf'aluhu la yanbaghi wa fi'lu ma la yanbaghi la yanbaghi kabe immi ton hano be hewtiri do ni hano be yiltorta fu yonu bantirdum darjaaji kal janna montirdum bakkatuuji yo tawara dum do fo yo wonu fontande galleji mabbe kal janna e ko buri dum kadi ene do ko weltide wo kadi ko weten ko en weltike haray en toro Allah subhanahu wa ta'ala yurmene makko no mobindiri en ni e de do yewtere tawi kadi en fowhide en wewli yo mobindiroy en ni kadi ka aljanna makko firdaus al ala hara hede weltondira ni